assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande noon jangaten ko ɗum ɗo henna hande alif ay laam nani laamde ay ha saqiru nani wonanji ɗo ko laam wonɗo laam nani ɗa koyngal nani juburiya nani gonji fa jorɗo nani hawri allahu laɗifun allahu noon woni ɗon ko sa waɗi ni mbiya aset ɗo yenne woni alet ɗo yenne woni altine nani a heɓi aset nani alet altine talata o woni lesga ay talata nani ha ɗo alarba ngabba dow alarba ko dow alarba nan ɗon jippoɗa alhamisa ko moni ngara aljuma nani ay indema Allah arti woni karfeje jeeɗiɗi cuuɗiɗe kono ko nayi jiiɗa ɗon kono ko jeeɗiɗi ngoni ɗon kono an ko nayi jiiɗa e gite ma teskede a hollama ndani kolleɗa ay ko nayi de aset mbiya goo alet mbiya ɗiɗi altine mbiya tati ay ɗo woni inde Allah wiyetende kaafi ko ɗo tolni sa windi Allahu la ilaha illa huwa nan ɗon sa windi qutbu nan ɗon jonon ɓenna a ari aset alet altine ko ɗo nabi sallam ummori faadega men ga altine o wiya aset alet altine joni noon ko ɗo noon lazim woni ɗo ko astaghfirullah hakkude o wo salatul fatih sara o won la ilaha illallah nden noon ko ɗo gandata ko wiyete cukalel ko ɗo gandata biyete sagata ko ɗo gandata biyeteɗe mawɗo nayejo ko ɗo gandata hankima adiɓe ɓe ko ɗo gandata ɓe hande ɓe ko ɗo gandata ɓe jango ɓe ko ni foti joni noon tawɗa andi hankadi a faami ko jinmi jofanade makko garta mbaɗani mbiya aset alet altine mbiya talata ay les woni talata les alarba ngabbi alhamisa en jippima aljuma jen hadara juma gona wiide Allah
Allah hankali timmini en gayni gollal en timmi ɗon. Joni noon tawde a famiriɗani andi Allahu o ko balɗe jeeɗiɗi goni ɗon, ko ɗum saabi masgal ngal waɗi noon innira jeeɗiɗi, ko ni jeeɗiɗi windete arab. wonno sa waɗi ni ko ni mbatta ɗum daro waɗa ni huccide dow, kanko tan woni ɗo yen nani. ɗo ko limore innira jeeɗiɗi, ɗo ko karfeece ko nayi jiiɗa, kono ko no tati nan toon cuuɗani ma a yiyani ɗe. joni noon Allahu nan ɗon latifun, ko ɗon kurus waɗa, kurus ko ɗon mahi e Allahu latif o mbaɗani ay kurus ma nani, ko ni kurus ma waɗi ɗo yeno ko wiyete hoore. alluwal ma qur'ana ko ni wayata, wadde kurus ma ko ni wayata, wadde kurus ma ko noon wayata. alluwal ma nan ɗon, kurus ma nan ɗon, ɗabri ma kadi nan ɗon, ɗabri ma ko ni wayi, ko ɗo hoore nde wonata lomboɗa nder ɗo. joni noon kurus o waɗana ɗo yenne hunde goo, waɗana ɗo goɗɗo ɗiɗi, waɗana ɗo goɗɗo tati, waɗana ɗo goɗɗo nayyi. ayi joni oɗo waɗe hen toɓɓe toɓɓe ha wona 10, one waɗe hen toɓɓe ha wona 10. joni ɗo waɗa ɗo henne seede, waɗa ɗo henne seede, waɗa ɗo henne seede, waɗa ɗo henne seede, waɗa ɗo henne seede. ay ni wayi. ay neɗɗo so maayi o fowe e dow ngal ɗo lahal, ɓeeɗo nanga ɗo, ɓeeɗo nanga ɗo, ɓeega nanga ɗo, ɓeeɗo nanga ɗo. wayno elle ko mbaadi faɗo aɗa yaha hoɗo paaɗa to Allah. ɗum saabi noon ɗo woni allifo, ɗo woni laam o, hoore kusde woni ha saqiru o. ndeke noon ko ɗon keɓɗa ko wiyete Allahu ko. Allahu o, oɗo Allahu ko ɗon keɓɗamo. ɗum saabi noon sa naati gaska ma ɗo ala ballomo toon so wona Allahu. ɗum saabi jungo ma ngo wayi noon, koyɗe ma ɗe mbayi noon. joni noon Allahu yalti laɗifu o noon ko kurus o jaati ko temedere yabere, ko temedere yabere woni kurus o. joni noon ngara gadda seedeji ɗi ko ɗi 5. woni ɗum ɗo ayi ɗum woni seedi ko 5. ngarana ɗum ɗo henne, oɗo mbiya 1 2 3 4 ɗiɗo ko 4 gonɗo, binda ɗo yenne 4. ayi binda ɗo 4 ma wonayi 4 nani. so gasi ay oɗo farlu e oɗo farlu goto sappo woni hen hawra 20. ay 20 wanani, ay 20 de nani. nden noon so ari a heɓi 129. temedere nde nani. 20 o nanga sadaka, 5 e 4 ko 9. ɗum woni 129. ɗum woni kurus o. Allahu o innira ɗo yenne ko allif, ɗo ko laam, ɗone ko laam, so rindi ha hoore woni ha saqiru.
wona heɓi allahu laɗifun allahu laɗifun yontere nde no nanga ko hen mbiyeɗa ya rewru hen allah ya rewru hen allah golle ma to haala ma to anniye ma fof ma gonade wowa allah ɗum saabi innirɗa abdullahi abdullahi abdu nanɗon allahu nanɗon abdu ko an allah woni allah ndeka allah woni deweteɗo an woni dewowo allah woni ñaageteɗo an woni ñaagotoɗo wadde dokkeɗa noon kurus on saha waɗa hen inde allah ɗe gaddoyta kala inde jogo limore kurus o walluma limde kala inde allah nde jogorɗa gollodirde faade e allah kurus o ara walluma sa sowi inde allah nde heewa nde noon sa fayi wirdude ne wawi juuma kurus o adda sarama walluma saɗa waɗa aɗa limra kurus o walluma siftindema gonɗa koye rewde allah ɗo joni tawde en paami ɗo kadi garana hello ɗimmiwo ngo joni sen mbaɗi ni ɗum ɗo ko deel ɗum ɗo ko jubriya nunarak ɗum woni diine diine ko ni wayata duniya deel juburna jubriya alif taƴƴe ɗum woni duniya joni noon diine e duniya jaadata duniya adda fawa ɗon joni capanɗe joyi nani sappo nani capanɗe jeegom nayi nani gotel nani wona joyi wona capanɗe jeegom e joyi ay capanɗe jeegom ay e joyi keɓɗa ɗo ɗum woni duniya joni sa wi alhamdu mbiyata ko lillahi alhamdu mbiyata ko lillahi ay lillahi o de allif o arani ɗo allif o arani ɗo kono wonno allif nanga to duniya to joni noon saabi alhamdu lillahi mbiyata saabi attahiyatu mbiyata ko lillahi azzakiyatu ko lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi lillahi ma fi samawati e ko hen ko joni tara famiri noon oɗo duniya e oɗo diine kanko rendi woni temedere e nogas e jeenayi tongi inde latif latif o moni latif o moni ay mo cabɗa woni azamanu o tawde a famiri ndani daktoɗen seeɗa nde wonno ordinateur no holla courant o nana yaha
hade ɗum yaade wona ko manɗen ko boni wadde jawɗen dartoɗen gillaw hade makko waɗanden ken ganda